assalamualaikum assalamualaikum mi hiwro mo kala inde mo yettoro mum mi hiwro mo kala ko joddori mi hiwro ber wonɓe e dargol ɓen mi hiwro wonɓe ɗo ɓen régien mi hiwro mo kala inde mo yettoro hara men kadi min hewti e jam mi lanɗo fof si fof woni hino e jang haray minen kadi meɗen e jang haray hande hiɗen e 2023 le 24 juin wonne le 24 juin ɗon gandi ɗum ko hande ko samedi yawrata haray tous les samedi hiɗen ko télé men Jama TV salminenmo kala ko watta jodogol e wonɓe ko prison ji e wonɓe ko hôpital ji e wonɓe ananda warma no voyage ude en gacci hala e goto salminenmo kala inde mo yettoro mum haray ɗon gandi eron tardu seeɗa mais vraiment haray en hewti ko émission men ɗon gandi DJ Lamzo Laguine 224 variété musique total eɗon gandi ɗum ɗon ko ambiance total dal woni ambiance total woni dal fiye jala mo kala nodda waɗa sentiment mum eko faala kon eko andi hoorema kananda hoorema heno hiɗi haare la ngawa innugol ɗon ɗo vraiment ni climat ngo no andi climat ngo no wondir noon ndeni yaso no wuli no wuli moƴƴa mais mo kala yo andu rek ko noon hande wula janggo ɓuuɓa hande wula janggo ɓuuɓa haare ɗo way natugol ko numéro téléphone noddon yewtidon e amen DJ Lamzo Laguine 224 e ɗon andi Jama TV DJ Lamzo si woni on paari ɗon régi may daren ɗon andi hande ɗe manno invité jo mais o wawali hettogol hande arugol mais ɗe wawi dogengol clip makko on o andi bientôt kay enenga makko inchallah andi boy ceerniela kankadi vraiment imo ɗo e Dakar ɗo e Ngor kikay ɗo e Dalifort kankadi wadde ko laba ko foti vraiment petit kum kanko kadi o haccitali hoore makko ni andi musique sa jokki hunden koma tawna jippina hoorema jamon townoma kalgal ko watta kon kadi anda wona ɗum woni hettogol sa yimi ko jama hitama no weeli ko watta kon haray c'est très important pidin gum vraiment ko watta kon no foti no laaɓa haala régi sa paari may daren killi makko arta en ko direction ɗon andi Jama TV inama guiɗo ɓernde yanden e guiɗo wonkiyanki vraiment haray ko Mr Kimjo e Bocer Ñela waɗi fitiri mandanarma vraiment fitiri ngo no darede partout no darede mo vraiment ko ni andi artiste mom se woni a woni jo a woni mo walindiren ko ni walindirgol il faut que goɗɗo towno oya si wawa yawa si maɗo haara mo ƴaali a faami haray voilà merci haara salminen no wona jajan kadiatu ɗon e ñaari tali sanne mo salmen foto wona seeɗa samne ɗon kadi wona Binta Kermasar ɓen samne ɓe foto wona seeɗa gaccal hay goɗɗo ɓe Kermasar ɓen salmine ɗon kadi wona Umawa Poingen ɓe Poingen ɓe kamɓe kadi en gaccali ɓe salmine ɓe foto wona seeɗa kamɓe kadi vraiment ɓe jooɗi ɓe darde Jama TV en direct DJ Lamzo ɗon andi vraiment kan kadi ɓe jooɗi ɗo e Poingen ɗo ɓe darde men ɗo en direct quoi voilà merci o waɗay ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum aleykum salam a inde nen yettoɗo ino noddame on to allo wa assalamu aleykum aleykum salam a inde nen yettoɗo ino noddame on to komin Sista Binet depuis Medina ok ko homɓe mbo kanta ɗon detkaɗo ɗon kon fewndi ɗo e jam jatton alhamdulillahi no gollere no labade o ɓuuɗe télé mo on ɓuuɗe télé o ɓaawo on to no laba fo no foti merci voilà ko fimon fo no foti ok machallah merci gollere no yaade ara darana noon tun e nouveauté ji tawi koye kesoy koye gokkoyɗa kon yimowo tawi ko defuɗa kon no ɓendi ko marote si ɓendali noon garay ko ɗum woni nder toon ay no wallahi si ɓendi tum ɗum jarayɗa nodde DJ tagana ɗo wala a nodde télé tagana ɗum ɗo si ɓendi tum ɗum ɗon ko minen defanta waɗa men ɗum ɗon ayi merci ballari si ɓeytu inchallah ara mi acci tawana ɗon ok gollene no laaɓa merci Sista Binet kankan mo joɗɗo e Medina ɓe darde Jama TV en direct vraiment ko noon rek hunde kay sa waɗi hunde nda defi nane ɓendi jarani go DJ taganago son ɗo walla ɗum ɗo taganago son ɗo ɗum ɗon ko jaam wallando to fansi ɓellanto en kaarijo waɗani men o son ɗo mais so woni an ko tomaɗa siɓe taga mortoma
hare no heddi seeɗa quoi a faami vraiment ko watta ko no foti no laba hare samne ɗon kaɓe Medina ɓen ɗon ha eri 3 ɗon ha eri 6 angal 8 on fof samne foto wona seeɗa gaccala e goto samne ɗon wona Mama Aissa eri 3 samne foto wona seeɗa kamɓe kadi vraiment ɓe jooɗi ɓe darde samne ɗon wona Lamine ɗon ɗon e Bintou e ɗon e Sira e gaccala e goto samne ɗon kadi ɓe rittoli ɓiya ɓen ɓe robosi ɓen e gaccala e goto e mabɓe samne ɗon kadi wona ɓe ñaa cokkel ɓen ɗon kadi gaccala e goto vraiment adnango noon adnango wallil kulli ay ka hara ƴette goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum allo oui ça va alhamdulillah ina nge toon ino noddame on to malla David DJ David DJ David naka mo yaa ngi cool maa ngi cool David mais yow sa direct bi ban jour lañ koy defaree loolu jàll na affaire bi jàll na la le 10 la woon ok naka mo yaa ngi cool dama laa gis rek ci télé bi rek moo fa foon yow léegi ban jour la woon kan ngay ma dédicace foofu noonu waaw ok waaw merci Régie kii mooy David Naar David vraiment moom tamit dafa bëgg Guinée yi dafa bëgg Mauritanie la dëkk mais vraiment kangadi mo hiɗi ko ndata men kon di nuyu foofu noonu Sakira boo xam te ne vraiment moom tamit dafa bokk ci ñun tamit vraiment ma hiɗi ko men watta kon daal di nuyu ñoo xam te ne képp kala ko jooɗirɗa e nder Wakam e nder Médina e nder Parcelles e gaccala e goto eɗon gandi o waɗi 78 116 82 38 78 116 82 38 are ƴetten goɗɗo ko ligne kadi assalamu aleykum DJ way kono goy ɗon di golleɗen heltere no ɓuurɗi ça va alhamdulillah inde nge toon ino nodda men on to Mamadou depuis Médina nam Médina ri combien ri 43 wala ri 41 ri 2 ri 1 voilà merci kankadi Mamadou depuis Médina ri 41 kanka ɓe jooɗi ɓe darden foto wona seeɗa o waɗe 78 116 82 38 haray kadi ɗo gandi vraiment petim kadi junior bari no wani junior bari ni koɓe peñoto ha weta manda ɓe daara ha weta vraiment kankadi mo wadde ko foti junior bari telimile goto gaynayi wani ɓe tedno ɓe telimile ɗon ha ɓe kambaya ha ɓe concan ɓe firya ɓen e gaccala e goto haray Régis a part ɗo may daren junior bari min peñoto non mais waɗa ha weeta eno andi junior bari vraiment kankadi ko watta kono foti no laaɓa Régis may daren junior bari arten ko plateau men ɗon andi kankadi bientôt ɗo ene gama ko plateau ɗo si aren noon piiji ɗin peñoto ha weeta mi amay ha weeta mi yaara ha weeta non vraiment junior bari ko watta kono foti no laaɓa ko ni xam nga neɗɗo il faut que mara on dawarma fois mo anda dawarma haɗa on fois ɗon ko antum jeemo a faami no wawi tun comme dar wana wagadi game en ayi ha tawa dawdande no waɗi 10 mais ande bari machallah tawani wo mbuɗi no woodi ñamoɗe ene woni ala ay billahi node marɓe mbuɗi de am ñamde ñam halis mais ñukoy lekk amul woɗoɓe gono mari milliard ji haɗa ɓe ala hay ɓiɗɗo haɗa ƴetti goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum on ɓuɗa télé on ɓuɗ télé merci voilà so fala men dargol men on ɓuyta télé mon on so noddi téléphone on ɓuyta télé on e téléphone no accendiri téléphone on no accendiri seeɗa haɗa wawi ɓuytugol ɗum ɗon accon kadi pippigol ngol son pippi tun kadi ɓe bloqué on kala noddo a nodda e direct sa pippi a bloquama haɗa ko a waɗi o nodde ko 78 116 82 38 78 116 82 38 ƴetten goɗɗo allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum oui DJ waaw naka mu nice waaw naat alhamdulillah kontaan naa si yow de kontaan naa si yow ñun ñëpp waaye Medina waaye Sandaga ñu ngi lay bégee bu baax sax sa mission bi neex na trop wallahi merci beaucoup waaw yow ñoo for
yangal mo waay wakam deng wa ke no dina yangal wa wakam tay inshallah merci David content ci yow merci David okay David Nar merci voilà oro kankadi ko David Nat kankadi vraiment ko murtani o hodi mais vraiment mo yidi guinembe mo yidi pulfuta ben tayni na haybe mako ko pulfuta jota ay ka merci haray samne non kadi wana Billy Boy GG Billy Boy hande kankadi hande kadi vraiment anniversaire mo kankadi ko hande joyeux anniversaire Billy Boy Kundara Billy Boy GG do ngandi vraiment peddi kankadi ko wada do affaire musical wata affaire do wata mais vraiment peddi ko mari talent andi tum jette goddo ko ligne allo assalamu alaikum allo assalamu alaikum afami Billy Boy kankadi vraiment ko watta kon no foti la ba hande ko hande anniversaire makko ton hande ton ko ton e voyager kankadi watta anniversaire makko vraiment kankadi haray joyeux anniversaire haray yo wadi dundu moja samine non kadi wana susay do nge adara boy e pay kon futa samne be foto na sede ngatiala e goto samine non kadi wana 110 wana Longfort e kankadi samne be foto na sede e ngatiala e goto samne non kadi wana be ñaar tali ben donc ha be asalem rayba e Kassor e Grand Yoff samne non kadi wana Fatima Grand Yoff wana don ha e Kajedo Grand Yoff e ngatiala goto samne be Grand Yoff ben hare kajete goto 78 116 82 38 allo assalamu alaikum Alaikum salam. Aina dengan itu nih dono dame onto. Di jalan tuh. Wai. Soal tadi memang. Son tete ka. Ala problem frère mais ok son tete. Sampai di bulan ya. Ma? Sampai itu di bulan ini. Ala problem. Voilà harame ok de son tete mais son noddi o wele ko honte ga wonno men ganda paketelo no partout no Kidugu no Tamba no Sare Boydo dal no telon dal no Thiès no Achala no Sénégal partout e nder Sénégal awa jode ko ndara Jama TV ci lafa gadi sala kadi ko galle ma wa wayto wargo télécharge application Jama TV yon hare wa men dargol men en direct ko télé hino ngandi télé ko fi mon kala ko fejjede Guinée ko fejjede Sénégal kon ko fo kala ko fejjede to ko ngande ko fejjede ga ko kadi o ngande hare jette goddo go ligne allo assalamu alaikum Alaikum salam. Di jalan tuh. way grand ina ngi tan don dem on to Kono sama ada ñaar tali. do e ñaar tali ka Kono wende. ça va frère ça va nani na meden do e kilim no hutamen do Ay no kana da ko dai no wuli kay. ay ono no wuli me menen ngana bunni jolo Mais kono non me yawdu ko da. alhamdulillah frère Jangan fala don kilip habi fata ko ga wala seri ma ce na fata ma ko yo sedu amen no me ati ala nini ko wara da ba mo ko woni mimmi ko jama seri ma ce na fata ma ko yo okay aw ko ne hombo no mo kan ni jama diri ko kala yiru da bi fata ko okay ko goto merci frère merci Regi kankadi vraiment mo yidi Habibou hare do ngandi vraiment kankadi ko watta ko no fonni laba abi mom hang mom ancien la mom heure bu génné dafa melni comme Vivian rek wana Vivian Sénégal do walla wana Pape Diouf andi be jottoni 2 ans be yima mais to be mi wo sarne wada yengu kankadi ko nongo way andi ko ancien ay mi bi kam day ba mi ko yimo min kadi simi ko muyna dum dal hara jette ngay goddo ko ligne allo assalamu alaikum alaikum salam wa ina ngay toni no dem ondo di jalan do way ça va nani ça va ko wonde de wallahi mena bawo mo ido no dem ondo do Grand Yoff on de Grand Yoff Garon Point Garon Point way ok voilà merci ko morto mo falla do me o kamado wala ko morto mo falla me o kamado Billy GG ka no Billy wala to clip taw mais non vraiment mo wayi mo me wala clip taw no insani taw di jalan do la ko min tidur pay ko makko ha e sari ci wado do ha Grand Yoff wallahi ko gonga mi andi ko non pay ko an koy kay mi andi dum do Limana weli grand. On va te la mbao. Ok, merci beaucoup. Merci vraiment ara ko pay ko an ko ni vraiment kambe gadi be hiji ko mi watta ko be hidanjilan mais ko non ani neddo dal a pousse mo ko do wadi minana goddo go inna o si ya Allah okima wonde neddo kala si Allah yo okima ala goddo wade de jippingol de sina kadi Allah kadi
e ankade e anne ɗon kadi parce que andande sa nanti inde a tawni warama ɓe andinɗaɓe a yejjiti fi maɓɓe an kadi ne dango noon jama yejjitama acciti kiɗɗoɓe ga jokki kesoɓe neɓata yana mais noon kiɗɗoɓe jokkoɓe ɗon par ce que ko kiɗɗoɓe waɗi ha si andaɗa a faami ara ma ndaren morto arte ngo plateau men eɗo andi cococo non na coco ko coco non mi wonta hende nden haɗa régi mayen ndare morto kadi arten hande noon mi amayde hande ndarela nani ndarela mi amay moƴƴa may régi merci avancé ay neɓata min doga ɗo ha min tawa jamma wingi non andu crési vraiment harala nane noon soso ko wayte mi nanta soso i barangene gon indugol a faffe nana no fule nana no bravo na no weli dale no weli merci haraka tammi noon kadi wona mbay kankadi vraiment mo jooɗima ndaden ɗo Bay Sidibé mbay no ko Bay Souma na ko Bay Sidibé kankadi vraiment koko équipe ɗo ɓe bokki Jama TV e nder golleɓe Jama TV fof haɗa ƴetten goɗɗo kadi ko assalamu aleykum allo assalamu aleykum haray on ɓuyte télé mo gon si wawi famodirgol so noddi tun soni ɗum ɓuyte télé mo gon o faami haray ko mbay dal Sidibé on dal mi anda ko Sidibé dal ko so ok voilà merci kadi haray ɗon sammine ɗon kadi wona Jadiang Idjatou kankadi mo jooɗi ɗo e Bargné kamɓe kadi mo ndaɗo Jama TV en direct Jama TV kanka samminen foto wona seeɗa samminen ɗon kadi wona ɓe Wakam ɓen wona Fatima Wakam Jadiang kadi wonga samminen mo foto wona seeɗa samminen ɗon kadi ɓe Koundara ɓen ɗon wona ɗon e Siri Dawiyaji ɗon ha Lamine Touré ɗon ha koto sori Koubiya e samminen foto wona seeɗa samminen ɗon kadi dal ɓe Koundara ɓen da union termese e école e quartier école samminen foto wona seeɗa ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum allo wa hinde ngen toon hiɗo nodda men on to allo wa hinde ngen toon hiɗo nodda men on to ok kupanan donc merci voilà haray siɗa noddude ɓe a nana men ko min haalgol kon sina ɗum haare mo ƴaali voilà haɗa samminen ɗon kadi wona ɓe quartier école ɗon ha ɓe Boussoura samminen ɗon wona ɗon ha ɓe Guingam ɓen samminen ɗon wona ha kadi ɓe yukkunku ɗon saare ɓoyɗo fof e gaccala e goto samminen foto na seeɗa samminen ɗon kadi wona ɓe Mali wara ɓen ɗon ha e Cengeti ɗon ha e Bukuna ha e nden e Bunduji ha e Bunaya ɗon ha e Dugun Tunni samminen ɓe foto na seeɗa samminen ɗon kadi wona ɓe Leyfita ɓe Leyfita e gaccala e goto wona Tima Leyfita ɗon e siraɓe an ɗon kankadi samminen foto na seeɗa ɗon ha e Aliou koto makko ɗon e gaccala e goto samminen ɗon kadi wona ɓe Aygel Timbi e Aygel Soƴore samminen ɓe foto na seeɗa e gaccala e goto samminen ɗon kadi wona ɓe Boussoura Konakiri to e quartier ɗon e Boussoura kam gaɓe joɗɗo ɓe darden foto na seeɗa e gaccala e goto e mabɓe haɗa ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum waleykum salam ine ngen toon hiɗo nodda men on to min noddama ɗo e Médina ɗo e Médina eyyi tan wala alhamdulillah frère heɗo e jaam jantun ɗanojude quoi seeɗa rek émission noon woni quoi merci frère haɗa ko fimo ok mbiɗo fo alla ɗo hokkanalam noon son goto onode reweteɗo woni comment dire oɗo onode Lama Sidibé ga eyyi Lama Sidibé ko ala quoi ko Allah wallata ko homɓe maɓɓe on ko Allah wallata on ko Allah wallata non Lama Sidibé quoi ko wiyata ko Allah wallata ɗon quoi mbaɗayɗa parara min gaynimo ndago ko Allah wallata ka hokkanima homɓe on mo mi hokkani ɗon wa Colobane naaɓe wa Diamniadio Colobane naaɓe quoi Colobane mi faami dannaɓe Colobane naaɓe e ɗum ɓe comment dire e leydi naaɓe quoi encore mi hokkanima merci frère min miɗo hekki songango min quoi woni ala problème joni bala coupe haɗa men paari ok jarama Allah jam merci frère ok DJ voilà kankari mo joɗɗo e Médina ɓe ane kolo dannaɓe walla e ɗum ɗo ɓe ɗum noon andi ko haade pulaar noon ko pullo jeeri walla pullo Fuladou walla pullo ɗum ɗo andi pullo no ɗuuɗi quoi wona Fuladou ɗon ha e ndongo e dal no ɗuuɗi quoi ok maydare en so wona Paris maydare Lama Sidibé on ko Allah wallata kono ko kanko laamoto ede no weeli añede no foti hay nanɗon pulaar on anday ko Allah wallata par ce que wayduni wa laamu par ce que anaari wona laamu ko Allah wallata gonga e kadi e cuucal ɗo masiba pare ko pullo windi o ko pullo masi o pullo janggay on faami ko woli kon est ce que hiɗo nande pulaar man ko Allah wallata ko Allah laamoto a faami mais noon e hawre kadi aɗa kadi an wonɗo laafaɗa laamu ngun hara kadi aɗa waɗi ɓerde ma nden
ko vraiment alamoto suusa gorko dal suusa afam jette goddo gol ligne allo assalamu alaikum allo Gane way ça va alhamdulillah frère jantu inde ngel ton ino nodda me ngonto Kolo ba ni ni nyawli kan aw nyawli ke inde nga ko teli sare wora teli sare okay wa joni ko morto me on kata ma don fresh boy ala pour le no wodi fresh boy be adni clip ka wala fresh ina no joni fresh boy be itino joni ko kim joko fere wada ko fere hamso manda ko hamso bandi ko fere wala kono e kay be mari fitini kambe dido wala problème sala jabi mais wadante dum non fresh boy hamso boy mi andi ko fresh boy quoi kim joy ala problème ko goto merci frère ok DJ merci voilà kankadi be joddo e Koloban no ganni terbe ni vraiment way terbe ni no wakili no wakili vraiment ni mo kala no jodi wona wobbe go no ponya ko dande wakile de ko nyogol wadon do hara on tufali juude de nani haray samine no wana be Koloban be don be tiare be don samine non kadi wana vraiment wana yagubo Koloban kanga samine foto na seeda samine no wana samba pesi kanga samne foto na sere ngati ala goto samne non kadi kala wonde ndar gollo e o say men haro nodde jette goddo ko ligne allo assalamu alaikum ok vraiment haray no o way nata ko noddon hara ton pippi ko ngol ton pippi tuti be bloqué on haray ko no wadi hara na menen haray do ngandi DJ Lam joko fifo DJ Lam dal a tiala goto haray men ndare non kadi morceau arten ko plateau men at 250 hado wayno noddugol 78 116 82 38 siko Sénégal wonda siko Europe wonda wala Guinée wala ware 221 on wala 78 116 82 38 fami jette goddo gol ligne allo assalamu alaikum waalaikum salam ina ngi tole no deme on to Medina ko timaga wala ko no ko be lefita benga ay yonko gonga kay aw kani hombe yombo ok DJ merci voilà be lefita ben hare samem forfonase ngatiale be goto hare on nodday to woldi do ngamen normal hare samine non kadi wonna hobe 43 ben 41 ben don e ngatiale goto hare DJ Lam jogo fifo waya den mandade morto goto kadi arton million ci ko dum do wonno wade 221 wadon plus wadon 221 wadon 78 116 82 38 no domaine so wonno ko Sénégal wonno wade 78 116 82 38 wa men dugol men joddo ngamen en direct ko télé Jama TV haray may DJ allo DJ way so alhamdulillah frère jam may jam ina ngey toné no dame on to ba ay do no dame on to robot on to robot tol ba wala rimata angaram rimarsa way almanga alhamdulillah ok merci haray accudu to ngon jawasi madum continue ngadi noji din afami allo assalamu alaikum allo way ina ngi kan ok voilà merci ko fana no télé Jama TV nga nek wa allo assalamu alaikum waalaikum salam on jarama Jama TV ira direct mi nangi direct ina nangi tono ino nodda men onto ko Jallo Umu won tirdo Koloban Jallo Umu wonti do depuis Koloban ko on to wonɗo wadde ko no weli no foti ok merci weltanama moƴƴama weltanama fota meɗen weltani on buy soto ko wona seeɗa wallahi merci o wonton haala pular ko no wela men wallahi ko noon andi ko hunde nde jibriɗa e mun nden kota yejjutunde ɗon quoi ok yattade juufi aw kani ɗon hombo allo kam yimɓe Koloban yimɓe Guinée han onon kadi jijeɗɗo fof mi hokkani on mo
kami modi an kadi Diallo Alassana ok haray ko sey folmi sala yon teganal ɗon ala problème si Allah jaɓi ko goɗɗum si wonno hara keso yaltuno ni ɓaytu ngo 18 yaltuɗo ni waɗiran doy yon ayo joni waɗiran doy ala probléme norga wonɗo yalti ko gade 18 heures mais ala probléme waɗante waɗiran doy yon ok y a pas de souci yaray merci ok voilà merci ok à tout à l'heure ok DJ ok voilà merci kankal mo joɗɗo e Colobane kankadi vraiment ɓe darde Jama TV on ko noon o wawa noddugol partout soni ko application no nodde men soni ko Facebook no nodde men ko YouTube kadi nodde men dal télé dalno partout accali Guinée acca Sénégal accali Mali accali Guinée Bissau a faami haray ɗo wawi noddugol ko 78 116 82 38 a faami 78 116 82 38 wawi yettude DJ Lamzo en direct ko télé Jama TV haray ɗo gandi vraiment haray ƴettenga goɗɗo ligne allo assalamu aleykum waaleykum salam ina nangi toni no dame ngonto nena Aïssa depuis Medina nena Aïssa depuis Medina akani hombo akani hombo Mariam hombo Maria Baritima e kajatu e hombo kadi okay yemi okado morto hombo ok la Cheikh Dansal ga ala problème nena Aïssa ko goto merci nena Aïssa kanga mo joɗɗo e Medina haray mi hokkamo kanga Cheikh Dansal on andi telon dal ko fi mon dal kala nodduɗo wo may winda on degi so Allah jaɓi mi waɗnani ko faala kon haray dal naate noddon ko 78 116 82 38 haray kadi yedditade kadi yewko kadi ko ambassade on kadi ambassade on no Ouakam pharmacie Mamel en face pharmacie Mamel Ouakam on ko ɗon hay ambassade Guinée woni haray ɗon kadi carte consulaire jogte ɗon par ce que ko kaydiji ɗi woni c'est très important ko kaydi sa nani neɗɗo ko wawi kala ko waɗa yaggol sa jotta kaydi haɗa ɓe comptama neɗɗo o faami ɗawaɗa ɓakkilla ɗon ambassade ɗaɓɓon carte consulaire ko 1500 jarata 1500 ɓe moƴƴanama carte consulaire jogtuɗa ko ɗum woni carte d'identité ma Sénégal faami siko Guinée ko carte d'identité Guinée jogtuɗa siko Sénégal ko carte consulaire jogtuɗa ko ɗum ɓe anday en cas étranger jo wona ko pays maɓɓe jeeɗa mais hiɗa respecte loi maɓɓe on mais joni ari ko maɓɓe ala kaydi ala fus a respecta loi maɓɓe on aɗa yaade nanga piro walla nanga yaada e songogol oɗo komin oɗo mi wonani ko oɗo mi wonani a Guinée jo ala chance a faami yaw aɗa ko ambassade ma ɗaɓɓa kaydi jogtuɗa kaydi ma ndin goto sutamatgol ma gas si woni kadi heeɓi probléme ambassade on kadi ande ko nokku go wonɗa soko minna wonɗa ɓe anda ko minna jooɗiɗa ɓe winda numéro galle mon ɗen ɓe winda ko ri hombo hoɗuɗa ɓe winda kadi haray chef de quartier on inde chef de quartier no windi ɗon haray fo ɓe andi ko honto e Dakar wonɗa haray ɗaɓɓo kayɗiji ɗin ko c'est très important ɗum kadi haray ko wakkile ɗaɓɓo kayɗiji ɗin aɗon ambassade pharmacie Mamel Ouakam woni haray kadi wona sami noon kadi wona Binta Yombol nena Binta Yombol kam kadi samne photo na sela samne noon kadi wona Aliou Medina rue 25 samne mo photo na seeda e ngaccala e gote mabɓe samne noon kadi wona ɓe Ngor ɓen ha ɗon ɓe Almadi ɗon samne ɓe photo na seeda samne noon kadi wona ɓe Sandaga côté Plade ne pendant ponton wona mamji e ɗon ay ko wolo fajata mamji e ɗon e Moussa samne mo photo wona seeda kam kadi ngaccala hay gote mabɓe ɗon e Sandaga ɗon kam kadi iɓe ko ɓawa palle ɗon kamɓe kadi vraiment hiɓe darde Jama TV en direct haray dal Jama TV ko fi fof e ngaccala hay goto haray registre paari may daren hiɗen torono morceau goto may daren artine kadi ko plateau men Attaque 224 DJ Lamzo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wow. Okay, wow. DJ. Oɗo mi anda ko bani haray accu ɗon ki haray merci valation nodde wona e amen dar andon ko vraiment ko e télé won ɗon wona e téléphone won ɗon wonɗo noddugol e télé wonɗo noddugol e téléphone na gotum haray merci chef on balde vraiment kankadi ko wajjiran doy ko ɓay mi hiɗima ko gonga waɗira mo doy sa hiɗi neɗɗo on koma hiɗamo haray so ɗon fala walli walla publicité ji on taire ɓe walla on méniger ɓe walla dal on footballeur ɓe walla dal on waɗɗoɓe théâtre walla PC o wawi noddugol ko télé haray ƴettu goɗɗo ɗon allo assalamu alaikum allo allo mbiɗa télé mo
tele ma TV ga na wannan no alkajo fiala ala voilà abude tele mongon way famu digo hala ci non fala wana publicité ni wana terbe ndoni way no dugo ko 78 ans 107 82 38 mais ara men fejina non vraiment ko watton ko hala ci non fala hare ko DJ Lamjo va ngon ware 70 324 51 12 non ko numéro en téléphone ngon fi ci non fala me invité ko télé Jama TV woni comédien jo woni artiste jo woni dal calendar wal ma da fala fi yo dole ma den yo immo yo banto il faut que hida e non ko ñan ko mel non ko rek mardo mbudi e mardo jama bendi no foda ter mardo mbudi on no mari mbudi mum me ala jama mardo jama ala mbudi me no mari jama si noditi jama nototo awa ko no woniri haray o waway argol men wada non faleji mondi haray sannen jette ko ligne allo assalamu alaikum awadi jelango way frère dadi fata ko non ala problème sala jabi me ala problème sim paji odi moto ko tam tege on dum adanda habi fata ko salla jabi merci vala hareka do ngande wayra ko gadi o pay ko vraiment kangal madde ko foti ko labba do e Guinée do wadi tamajala kangal vraiment ko neddo mandar ma no c'est belle voix yawdo ha himidi non mi walda en makko ne ha to man yudo wo vraiment tamajala mo kangadi ko wanere ko Guinée ko vraiment no foti labba ni bientôt kayne ko ene makko télé Jama TV do salla jabi hada reji may na morto tamajala arte ko plateau mais après non si ko habi fata ko wala merci me ngacci demo mi ngesira me ngacci demo vraiment haray laway nugol no mi ngesira me ngacci demo haray wani kankadi ko kanko woni bimbi ak acci jetta ngol igli arte mako allo assalamu alaikum Walaikum salam. Ay ngetto no deme ngonto ko Hajiratu Fas Hajiratu depuis Fas Marte Fas ka avant de Marte Fas to ka Marte Fas Fas bâtiment aw kan do ombo da okdo Mariama Aissatou Ba ombo kade abaska ay ombo kade Renda Miosion. Ko bedo ko daga. Me okay morto ombo. Okay lang esta petit peu soma ke keso. Esta petit peu ka. Soma ke keso. Ala problème. Okay. Goto merci frère, merci. Okay, voilà, o ikay tamajala kankari vraiment ko watta ko no fodno laba awni ko mo kundara mom. Hari menen kundara on gonga tenno coppi mais roke ko estaru yemo ha me hebi nani. Hari bimbi julde ko kanko e mboma bari rawandi mboma ko moteli mele meno menen ko be kundara me wonani tamajala me wonani. Menen ko tamajala me wonani. Hari bimbi julde ko kanko e mboma won ton e garantiateur do ngandi kankari vraiment ko marel ka conseil spécial fi dun non ton vraiment dani go itama kono akede addama andu golle makko den ko watta ko no bendi si benda ton wadataake ga haray lan toro fans di makko ben fop haray be noto bimbi julde tonge grand théâtre dum ko maxal art don ko don woni wadugol to mano yida goddo yima himi grand théâtre andu o nouveau makko jabi parce que artiste be Sénégal ben ko be himata ko habe o grand théâtre ko do woni dernier sa nani grand théâtre ko président arata ko président ji din fotata andi dum don wana pete affaire non haray mina don wona be kundara be non haabe busura ben don haabe gingam ben haabe sare boy do dal haray he don noddita bimbi julde ton grand théâtre dum ko en face Arsenal woni Arsenal kamiteron don hino don ko don teron jetete saafi ko barnya yewda jette teron ara ha garanta be jippina ma don ara yoba biema nata bien ko 5000 VIP ko 10000 non sera hay sera na yette jallo ben dal ok voilà merci kadi stamine non kadi wana lumbayara tan foto wana sera ha yette ko do ligne allo assalamu alaikum allo way assalamu alaikum ko Jama TV Jama TV ay wannan dum do morto oro alkazena alkazie gota akazi como ngina marambo nganto mi mari ngido akazi daga okay akazi mugira ngo mari gido mo famali odon kono mi anda do gido mo marra kono wakilo nani ankadi o gido ma mi anda dun ko ombo
so no comme bedam yalta ko tele dom yami tawma kono bayna na min ala problème voilà merci wana samina wana akazayon donc kangam joddo menna wana DJ Boss DJ Yaya DJ Diallo DGTV kangadi kangam wina njilando vraiment DJ lam ko watta ko no foddo la ba kambe ka be ndarde Jama TV en direct hade ka samina no wana garam Mamoudou si avenir so kanga samina foto wana sere samina no pag makun tettati junior Tata Junior en DJ Lamzo vraiment chaque jour mi dara émission ma mais pourquoi o kata litigare minna no minna andi ay yaho fe godo nyama o sondoto ko mami fajja haray hande non yejitali ma are vraiment akadi mi samina ma foto wana sera samne non kadi wana be to honno be bundukuye dum ko telmile bundukuye Aliou Silla bundukuye samne mo foto wana seda e ngaccala hay goto samne nga wana basale rayba ben wana be Mariama asalem rayba wana do nge tokarma e binta don tokara Fatima don samne mo kadi foto wana seda samne no wana be wele bingawal sam e haja binta koloban samne mo foto wana seda e ngaccala goto wana do nge kaw salu e do nge modi mabbe don e Mamadou e Sira samne foto na sere ngacala godo samne non kadi wana Musa reset kanga samne foto wana sere samne non kadi wana grand juma ari foti foli kanga samne foto wana sere ngacala godo samne non kadi wana jaddi o ko jaddi an nami woli kanko woli samne non foto wana sere samne non kadi wana salu coiffeur brosse doré wakam samne mo foto wana sere ngacala godo samne non kadi wana yaya don ri vende samne ma foto na samne non gadi wana be Sevi Kutan binta Diallo Sevi Kutan samne ma foto na kam be jodi be darde men andira soni hidandare haray wayno dugol yewten ko émission DJ Lamdo attaque 224 haray do ngandi wakilo den kadi ben carte consulaire nani carte consulaire haray men daren morso SRPD boy so na SRPD boy ndara do morso motor de nge mundong adan ko émission men arri 224 DJ Lamzo voilà merci sans record kambe kadi vraiment cher dansal kangal ko watta ko no fodno laba vraiment pedum kan mari dole ko watta ko no fodno laba hada nga sami non kadi wana fiskila depuis wakam kankadi ko watta ko no fodno laba fiskila do andi tous les samedis den go télé mais Jama TV fiskila kankadi pedum gum vraiment ko ngarde hara wana faale manda ko faale no pedum kankadi ko joddo e wakam kankadi ko wadde ko foti ko laba dali hare ka samne non kadi wana jang ummu cité imbécile no cité hara jidde goddo ko ligne allo assalamu alaikum Waalaikum salam. Ya on jarama eyo inde den yetto do nodda men gonto ko Jama TV ay don direct o weltana mo non Kim Joka ala problème c'est Allah jabi ido nodda men gonto ido nodda men honto ok merci ala problème ok are kambe gadi be jodi don e Medina ri 15 angle 6 donc ko côté tilla lo woniri dal vraiment kam gabe ndade Jama TV dal ko fifo watto ngin si windama don direct do ande no wadde direct si windama ko na direct on ande non haray ko tegita dum a fami mais non andi may men yetta ba faara men janga moja ko dum forle ngam men ngom awa merci haray régie sa pari may ndare morso kadi arden SRPD boy ngapre non are non ko Kim Jonga assalamu alaikum alaikum salam ina nangi tore no dame wonto on jarama de jantu alhamdulillah ça va nani ça va billahi no ngay no dedicate hombo ko hombo no falda ko ido no dame on to taw
akala problème dono deme honto dono deme Medina wala honto robo ska ok merci DJ voilà merci samne non gabi robos ben moja wana seda samne be don gal vraiment mi andi ka wana tindinede ko wolta ko men no na hertu tanadi ko tele do wolu ko faala ko me wadana ma bayna piro halda ko fija jalla halda e wolugol fi faale maon anani se faale hebotono est ce que babe nga wana ministre nena wana e babe nga wana president nena wana ministre on mimi wana ko banque kono faale botako hay be ngoma bandam ko faala ko fop afami hay be ngoma hay bandam ko faala ko hay kali kilawan waga kankari kilawan kankari samne foto wadona seeda kankari mo joddo e wokam mo darde émission men en direct DJ Lamzo haray salminam be robos be dal e ngatiala godo wana be ñaar ciokel bi nga be 50 wana rak bandi samne foto wana se samne wana yus e ummu don e be ngwa non ummu ande landude be nguji dal be 50 be dal e ngatiala godo ri almangaran 50 e ngatiala godo samne non kadi wana mariama be ngu DJ yaya samne foto wana seda samne non kadi wana alimu fata dal no alimu samne foto wana seda ngatiala godo salmine non kadi wana bari Petersen ruku jinne kanka samne foto wana se samne non kadi ruku jinne be ñom siré e ñom hawa e ngatiala gote mabbe dal ñom wiji Petersen e ngatiala gote mabbe samne non kadi dal wala taxi moto en cak on dal e ngatiala be dal haray reisa pari don maydane non kim jon walla maydane kilawal waka mon dal goddinga mon dal arten ko émission men ade 224 DJ Lamzo 98 allo assalamu alaikum ko DJ Lamzo kanko tigiri Zainab Bari depuis ñaar ciokel bengu garam wompak landima don Habib Fatako ka ko kese ala problème sala jab Zainab ñaar ciokel a ko ne kabum rahmatullahi bari e on bokadi de wa sante yalla fof sante yalla bitiki fof e wa sante yalla don fof dal on ba mo na landi tungo e ko wompaka ko dal wompaka ok voilà merci kankan mo jodi do e ñaacio kel kam ka be darde émission Jama TV allo assalamu alaikum allo inde ngetone non dame onto allo oui wa inde ngetone non dame onto Medina rive angal angal vende hidaw kan hombo ok ala problème o kar kilewan wakamo inshallah jabi merci DJ Regi hare mo kam don kilewan wakamo ganga do andi en direct Jama TV DJ Lamzo bientôt do enenge mako haray so a pari don dum may ndare moto makon arten no andi dewgal fota voilà merci vraiment kankadi biddo gorko daro wakilo da ko gonga biddo gorko no doar go nyafe immoda anda ga biddo gorko parce que nodi si min hay babe ngamar jawde min kam heba jawdi bagge jawdi goddo na jawdi non afami mo kala we nango hore mu immo daro nyafa wono nyafe gon anda ga biddo gorko na jo afami immoda yalta dabba arta kadi ko mon daro ta yalti arti yare dem ballan foda weltana kono si bande ala goddum 2 jours 3 jours taw si amene ko amene taw wodi marti artaka atanka marti artaka are ko Allah dafa la be don de getro dem fo jakka mais atanka si woni marti artaka awade ko falla be sikka dali bagardi fo no ko marti kono si ya marti ya ma artama be ande bari na fale ko ngadorali jango to ena minya adena na dem en poro awata dangolore ma awa kono awa kelo le nani bientôt kay nga makko kankadi do e Jama TV do an Jama TV ko fifo kala fala jette goddo ko lim allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa inne ngeto ni do no dame ngonto a doni ko jena nya cokel go jena nya cokel yang habima tata ko me seda ala problème lande ange mode ma habbe on seda ga
ala problem sa Allah jabi dina ko mo jondi me warante mo samman awa merci haray do ngandi vraiment kankadi ko watta kon no foti no laba kimjo kika min ga kila wan wada kon non ko wada makko woni famal mais non ko wada dal kila wan wada ok voilà ki régi sa pare donc haray don wayi no ngol haray so kala tori be so jidi me wayi teggode so jidi haray min non en fuddo no bismillah en ganture kadi alhamdulillah ido ngandi tous les samedis iden ko émission men at 224 di jalamjo haray so no yali ko weli o nga haray lan tori yafuye fop fa mission yi kar ko wela taw haray ko non men fajira haray si don faala fiye me invité ko télé o nodde ko numéro télé wala noddo lan ko 78 ko 70 324 51 12 so non vala télé kadi fi numéro télé on nodde ko 78 116 82 38 so noddi lang en famo diray so noddi kadi watelo kadi on famo diray haray télé ko fi mon wana fi ami ko fi fop kala non daragol haray ko fi mako haray Billy Boy GG la wayno go mande ko anniversaire mako hande non Billy Boy habbo men nani marana men ko weli ande me hebbino e ton marana men ko weli nani merci Régis a bari haray big up samedi arowo iden Jama TV dum ko le 1er juillet wonta samedi arowo do le 1er juillet de magal surprise invité be go kadi invité be merci Régis mayndaaren morso namu kala haray kan tori ben kadi joode hetto nani so jini fon tegede nani